tama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali alhaali Cheikh Oumar Diallo timmi lewru e feccere ɓesgu makko e sehilaɓe makko kolli wonde ɓe ganda holto o nanga o gorko syndicaliste kiiɗo nangano ko ñande 25 lewru sappo ɓuuri e lawol tawi ko worɓe sikkaɓe ko sandarmaɓe nanguimo gila nden hay hunde ko yowiti e muɗum heɓaka wonande kabaruji ɗi e refi rewidi Cheikh Oumar Diallo woni ko e juuɗe service aji kisal leydi ndi tawi noon ko e sirlu andinde wonde o syndicaliste kiiɗo ina andira lundade ardiɓe laamu dew Mali keroɗen Boliba so sama feddi ngam ɗaɓɓude woppitagol makko eno yawiri walla so wona ɗum humpitoji ko fati e alhaali makko ko reji e ɓattiɓe Cheikh Oumar Diallo kolli metti mum en wonde fodde lewru e feccere ni kala golle mabɓe faade service aji kalfinaɗe ndenka e ardiɓe ɓe wattindaki hay nokko ɓe keɓani e mabɓe ko laaɓi goto e tawaɓe e fedde nde jokkodirɗo e RFI holli wonde Cheikh Oumar Diallo hiɓino gañade e koyngal makko nde o nangandi e ɗum o holli hen fayre makko wonande so tawi o heeɓi safar kanuɗo nde tawno mbo jaggira luldiɗo laamu fadde ngu kabaruji keɓaɗi e halfinaɓe ndenago Mali koliti wonde Cheikh Oumar Diallo ina e juuɗe kisal leydi ndi kono o hollitani holko addanimo nangede e fuɗɗode lewru sappo goɓor fedde Human Rights Watch holli wonde laamu fadde ngu ina ɓeydi semminde darde mum nangude luldiɓe ɓe laamu ngu ina jeeya e ko sakkiti ko El Bashir Thiam daraniɗo landa yelema gaccitaɗo ñandi 26 ɓuuro caggal lebbi 5 ko woni e juuɗe halfinaɓe ndenago e nder ɓatakour mo o sakti e médiaji rendo e fuɗɗode ndu lewru El Bashir Thiam holliti wonde uddagol makko ngol haɗani hay hunde e pellite makko daranade laamu patal e welitari ɓesgu Mali to Guinée paɗen orgal ngal no jokki e nder leydi ndi fuu ɗon ɗo sumgoji ɗi heddi fodde balɗe sappo Makale Camara horejo fedde Front pour l'Alliance nationale FAN no tawano e yeeso hoddiɓe makko e sehilaɓe aljuma faltiɗo to laaɓe ko kanko tan woni debbo eɓe candidaɓe faalaɓe ƴamugol lefol laamu toon to Guinée e ɓoore makko fawi ko e wattorde rewɓe o foti so laamima rewɓe ɓuran heɓude hakkeji mabɓe e pellite leydi ndi keɗoɗen Oumou Kesso Diallo nultodiraɗo men to laaɓe min kadi mi jeejima mi torkama ko nder ɗi konngudi ɗo woni ko Makale Camara fokkintini yewtireji makko ɗin e yeeso jamaji habbinoɗi mo kara nun tawo wonno ko o weltani jamaji jaɓɓiɗi mo ɗon ɗin fof ado kurjude o weltanoɓe sonnaɓe labbe e koɗoli kawtalji maɓɓe tippude wakkilare maɓɓe. Ce que j'aime au sujet des femmes de labbe ko jiɗumi e rewɓe labbe pita kañum e nokkuje goɗɗe ɗe koɓe rewɓe gollonoɓe hoore maɓɓe golloɓe sannen immade ɗe jaatin woni waylitinde faggudu e ɗe golle faggudu tawetendu Guinée ana wawi fawade e dow mum ɓe rewɓe ana kani tawede nokkuje ɗo dabareji ɗi ɓamete tenti ko wartata e banggue leydi ɗi et sur le plan national aussi ka jokkitagol noon yewtireji makko ɗin hoorejo nde mo jobiri politique fana wonno ko tintinniɗon fota o immaki fi faalegol laamagol leydi Lagine ndin ɓay ko sonnaɓe ɓen tu woni ko o faala wallude kono ko ɓe anditane ɓay e banggue ɗin fof hiɓe immi dari wakkili fi nawrugol leydi Lagine ndi yeeso. Je ne suis pas que la candidate des femmes. Mi wana candidajo rewɓe tan sabi laamade Guinée ko guinénaɓe fuf debbo e gorko so haala moƴƴingol laawi haalama ndiyam demal jande ɗi fannuji ko mawɗi jogiiɗi nafaka e banggue ɓantare yirwere leydi meɗen ndi ko rewɓe ɓen goni e ɗi fannuji ɗum kamɓe ardi. Les femmes sont au début et à la fin du processus. En andintinay noon haray ko ɗimmunni Makale Camara hino tawde e wote présidentiel je ka leydi Lagine ɓaye nde hitande 2020 o tawdano e ɓe wonnoɓe pongodirde. Côte d'Ivoire ka heddiɗo balɗe seeɗa ado orgal sungoji sarɗiyankoji ɗin fuɗɗo pelle ke gendiyankoje non yiiti feere hesere ɗum ko moɓodirgol sukaɓe ɓen e hoore dawro fi yoɓe jewtu e dow deƴere e no ɗum naftirta koye hoore ñamete garba condi bantara e nebbam ko ñamdete e liƴƴi no innira garba politique Abdoulaziz Diallo. On pouvait faire déjà l'historique de notre Assemblée nationale. Sukaɓe heewɓe hino ɓanni garba hiɓe ñaama hiɓe yewta kadi fii ko yowiti e suɓoji sarɗiyankoɓe saatiɗi ko ɓuri ɗuɗude e maɓɓe ko jangganakuɓe ka jaaɓi hattirde hiɓe yewta no newori hakkunde maɓɓe ko alda e takkagol hiɓe andina kuuɗe e waɗɗiɗi sarɗiyankoɓe eno suudu sarɗinaydu ndun gollirta non e nder yewtere nden to ngaali tawi ñiñoje e duko ardi bangge fof dawriyankoɓe siidi wona
laamu ngu walla lolndeɓe ɓe keewi ƴettude suudu sarɗiyankoru ndu ɓe mbatta no diñirdu ngam eɓɓoje dawriyankagal maɓɓe. si iwi ka tumbodirgol yewta faandunde fottugol ɗo ñaama yewta fi dawro ko jannugol ɓe humpitaki ɓen ɓanginana ɓe no alhaali dawro ngon fewndori wano holliri non hoorejo yilirde on Kadija Sebe. hittingol fi dawro no moƴƴi kono ko humpitagol faandunde nden ɓuri moƴƴude. on tigi anda e landitorteɓe ɓen anda ko honɗum haani ƴamugol halfinaɓe ɓen wawa taskade pehe ɗe ɓe ƴettata ɗen ko fawi e ujunere no towni hondu fi suɓɓoji sarɗiyankoɓe saatiɗi organ ngal fuɗɗoto e alkamisa arayde ngal huuɓa ñande 26 e ndu lewru ndu wonɗen e muɗum. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. toon to Côte d'Ivoire keɗoɗen ha joni yimɓe jeenayo sukaɓe jeetato e mawɗo goto maayi toon woni sababu mayde mabɓe e wiide jagoɗo halfinaɗo cellal leydi ndi ko caggal nde ɓe ñaami mboyri ndi laaɓani. o alhaali waɗi ko e worgo leydi ndi e wuro ina wiye Azoppe e diwal me. jagorɗo o andini ko foti no yimɓe capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo limama hen heddiɓe wurɓe ɓe naɓama to cuuɗi cafriɗi woni mabɓe ko tampuɓe ɗum andini jagorɗo o. RFI. fedde e joguinde kaɓorde M23 to funnague République démocratique du Congo ɓe kono Rwanda wallata nantini hande talata e yamirore Amérique ɓe yaltinan yimɓe mabɓe haɓantawoɓe mabɓe to saare Ouvera saare tawande funnague RDC e saraji maayo laccade ɗo woɗɗaki rol Burundi koye nder cimtol yaltinagol hande talata ɓe nantini o kawaru M23 yaltinan jaati yimɓe muɗum joguiɓe kaɓorde e nder nde nokkure alarba faltiɗo en nantinino ɗo e dow RFI hollude wonde murtuɓe M23 ƴettuno nde ɗo saare Ouvera toon to funnague e République démocratique du Congo. to Allemagne jonde ngam yewtude alhaali Ukraine e Russie huuɓi hanki to Berlin. taaɓe kewɗe mbaɗama e yoga e toɓɓe yewtere nde nultodiraɓe dawlaji dentude Amérique seedeɓe ngal pottital gandini e ɓooje de Washington ƴetti ngam kisal e ndenago leydi Ukraine ɓe koliti mapeje mbaɗe ngam leydi Russie darto e janguji faade e leydi Volodymyr Zelensky hayso tawi nanodire mbaɗi e alhaali toɓɓere ɓurande jojjude Ukraine e Russie heɓani hen pamodiral ɗaccidde yoga e leyɗele Ukraine e juuɗe Russie ko wayno Donbass. keɗoɗen Bocar Tall. ngal pottital waɗi ko balɗe ɗiɗi alet e altine paltiɗe e tawtorogol nultodiraɓe Amérique e yoga e leydi Europe caggal nde ɓe gandini maɓe noddu leydi Russie e ñippingol kaɓɓorɗe ɗe joɗaniɓe dawlaji dentuɗe Amérique to ngal pottital kolliti Washington ma ɗaɓɓu e ɓooje gam darnude ndenago e kisala faade e Kiev e wiide maɓɓe taɓande mawde waɗama eko saabinongal pottital ko e biyol Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine won jaɓɓal mantinigal ngal nde jonde waɗi e yaade koyɗe jaam hakkunde mabɓe e Moscou kono o holliti luural mawgal waɗi hakkunde makko e nultidiraɓe Amérique ɓe e toɓɓere ɓurde jojjude ɗacciɗgol yoga e diiwe Ukraine e juuɗe Russie e ko laaɓi Ukraine heblaki taw ɗaldude Russie diwal Donbass e kuuɓal kam e gure goɗɗe ɗe Russie heɓani taw tawtorogol nultidiraɓe dawlaji dentude Amérique Steve Witkoff e Jared Kushner e ngal pottital altine hanki kikiɗe to Berlin ko jaati ngam dañde nanodiral e o alhaali kono ina wayno ɗum laataki taw woni yidde Russie ko hebde ndin leydi hunde nde Volodymyr Zelensky yardani ndiyam ɓe seedeɓe yahoɓe koyɗe jaam e hakkunde mabɓe ina ganni waddude yewtere e Vladimir Poutine holtoon e hol nden andinaka taw fuɗɗude hannde en gartat e yoga équipe uji e nder Afrique taw koko fewti e folotiro CAN Coupe d'Afrique des Nations 2025 to leydi Maroc puɗɗotoɗen hannde ko e Côte d'Ivoire ko kamɓe du ƴettuno namin soññuno desewol Afrique faltingal ƴeewen holtoɓe tolni Abdoulaziz Diallo. gila desewal Afrique latomullere Sinthia ko leyɗe tati pet wawi hiwde desewal mungal ɓaawo soñugol ngal. Côte d'Ivoire no yeli wongol tawegol e ɓen wona leydi nayaɓiri ɓaawo koɓe foluno desewal ngal ka maɓɓe ɗo e hoore ɓittende mawɗiɗin hewtoyay Maroc. Emers Faye gayni suɓagol sukaɓe ɓe o yadata ɓen ka ɗerol makko ko 13 jeyanoɓe e folunoɓe desewal ngal ona ɓuri buy e maɓɓe luttete e fejundaru ndu wano Nicolas Pepe, Simon Adengra e Wilfried Singo kono e bange go o artiri Wilfried Zaha ɓaawo duuɓi ɗiɗi ɗi o noddaka on ɗon tawete e hippoɓe diɗɗal ngal hara en andintinay ko ka mojabere F Côte d'Ivoire woni ɓe fuɗɗora e cippirongon Mozambique ñande 24 e ndu lewru ndu wonɗen e muɗum adoɓe tiɗodiroyde e Cameroun leydi ndi ɓe sakkitoto fijudude e mundin ko Gabon ñande 31 e ndu lewru ndu wonɗen e muɗum. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI.
tedduɓe heeɗiɓe yamɗe jeetati silmaji 49 woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli segilaji kan fade balɗe joyi tan fuɗɗude fijoji ɗi to Maroc. Jati sigila o ana jokkindelle e goɗɗo fijo leyɗe Afrique mbiyen fuɗɗude no gay e gonduɗo lewru fayi hade 17 mayru kippuji no gay e nayɗi kollal ngale kala ko wawi e fija ballon LDC e Zambie kamɓen gondan hande e fijo sehila ko etade bawɗe muɓɓen ko wana ɗum hakkunde e Nigeria e Égypte do hono noon fadde kawre ɗe e fuɗɗude. ɗo Sénégal Ilay Camara fijanta Sénégal kan Maroc sabu barmere mawde ko fédération sénégalaise de football nantini ɗum. Jati hande ɗum yalti e goygol fedde nde jati hollude tan e caggal nde o yalti e barmere alan e fijande club makko hande caggal ƴewtede nden ɗon barmere ɗo Dakar safroɓe kumpiti nawnande mawde o wondi fedde Sénégal holli ndelle kanko Ilay Camara o fijanta kipu makko sabo ngal rafi cellal Hassan Diawo mo Sénégal kañum kasin du holla wala sona tawde équipe muɗum sabo barmude kañum du. Fajoni Rama Diallo kay kippuji yoga na sikkito heɓude fijoɓe mumen yoga e kawre arane sabu barme. Ɗin ɗon ana tawe e golɗol doggol yeru Pierre Emerick Aubameyang mo Gabon pijanowo pijowo manaɗo sanne to FC Metz tijaɗo do équipe muɗum e oɗo kana mo wawata fijande équipe muɗum Cameroun e kawran mabɓe arana noga e nayi ɗo lewru ko wana ɗum fa e fijoji mabɓe noga e jeetati lewru ndu hujodide e Mozambique ɗon kasin du o hola wana ko won. Maroc dañi darnde fijugol timmal coupe arabe. Hanki ɗum waɗi hanki nde ɓe kawi Émirats Arabes Unis tati e ɓolum hokkiɓe darnde fijude ɗum wonno ngal ɗo timmal tarikiyankowal hujodirde e Jordanie jaliɓe du Arabie Saoudite kenga dow goten e ɓolum ni woni aranan Maroc ana hewta e ngal ɗo tonda kippu Afrique arano e tawdede e fijoji timmal coupe arabe. Non jati Rama Diallo a jarama. en garat joni e koɗo men samminere laamu o jaɓetake kasin e nder leyɗele CEDEAO ko ɗum holliti alerte o hooreɓe fedde dental leyɗele Afrique hirnage CEDEAO e batu mabɓe moɓe gaɗi to Abuja lamorgo Nigéria ngal kawrital waɗi sahande caɗele politique e rafinde nago teska e nder joga e leyɗele fedde nde tengti to bene e samminere laamu waɗude to Guinée Bissau on alhaali jaati hooreɓe CEDEAO nantini jaɓali e ɓoore hooreɓe laamu hakkude Bissau ɓe noddi waɗude sarti daɓɓo keɗoɗen hakkude docteur Abdouba koɗo men hande hertoriɗo alhaali CEDEAO e Minati Diallo. Docteur Abdouba mi salminima. Mi salmintima on. Alam o hooreɓe fedde dental leyɗe Afrique hirnangue CEDEAO ngaɗi batu to Abuja lamorgo Nigeria e ngal kawrital ɓe cembini e kongi maɓɓe ɗi ɓe jaɓata kasen cammine laamu waɗe e leyɗe Afrique hirnangue. Docteur Abdouba holko mbawɗen famirde nden toɓɓere? Eyyi ɗum ɗon ko he ɗereji CEDEAO jeeya ko he ɗereji document ji Union africaine jeeya kala mo annduɗa ƴetti laamu leydi rewani laawol constitution oɗo goɗɗe mum ko dartinteɗe leydi mum ko dartinte woni ɓe gollodirta e mum ɗum ɗo wona hande fuɗɗi ɗum waɗi ɗum watti kadi e leyɗele e kono CEDEAO nguɗo batu mumen batu mawɓe ɗo ɗum waɗa ko he caɗele mawɗe e nder nokku hirnangue Afrique andi oɗo yonta joni ko fati e liɓe laamuji ɗum woni coup d'état ji e hareji pelle woni terroriste ɓe walla jihadiste naati nokku o ko noonne kadi e mettodire goɗɗe ɗanduɗa e sécurité o e deeƴere e stabilité wonande laamuji e leyɗele ɗe ɗum ɗon ina wondi e goƴaji e caɗele mawɗe sanne e etagol libde laamu kadi ko waɗi to leydi Benin ɗo noon ɗo leydi Benin ɗon CEDEAO waɗi ɗon golle tiiɗɗe noon kamɓe fof ɓe rendi ɓe hawriti e ko yaawine kadi ɓe mbawi dartinde coup d'état o. Eɗen andi joni wona goho hooreɓe CEDEAO ana kollita ngoti jaɓande cammine laamu ɗe leydi Afrique ko joni ɗum ko yalla holko hollata jaatin ɗum wona tan hono haalaji ɗiɓe kalanno arande ɗi holko hollata ɓeɓe anni gollude on fannu? Eyyi hollata ɗum koko mbaɗi ko Benin ɗum ɗo ko darde tiiɗnde hadde wadde liɓe laamu ɗe e ko ɓe itinoma wadde kadi to
to be Niger nde ɓe mbaɗi toon liɓal laamugal dow Bachum ɓe innino kono yimɓe aduna fof wulli wonde CEDEAO fotani toon nadde CEDEAO ko naata e koyɗe leyɗele goɗɗe so naati toon ko bone kono kadi adi ɗum ɗon ko adi ɗum to Libéria e Sierra Leone e hitande 1990 ɗi CEDEAO nastino e leydi Libéria Sierra Leone kadi Côte d'Ivoire koninkoɓe mum jahino toon sabu CEDEAO no jogii konungu ɓe wiyata ECOMOG gunɗon komu so leyɗele fof no ndenda hen si tawi ɗaɓɓi ɓe rendina ɓe yaha ɓe waɗa opération ji mumen e nder nokku ɓe wonɗo lamɗo liɓama to Sierra Leone walla Libéria ɓe artiri ɗum ɗon ɗum wona hande fuɗɗi kono wona ko weeɓi kono ina yaha no laaƴa wona ko ganduɗa ina duumi kadi saabu ɓe mbawani hadde coup d'état ji waɗɗi ɗi toon to leyɗele Mali Burkina Niger e Guinée ina wonti comme no ñawu ko virus mo anduɗa ino naati e nder leyɗele hirnangue Afrique kono miɗo sikki ɗo joni ko CEDEAO ma daro waɗa hoore mum tabintina holla no bawal mum ɗo ko arata ko beela ɓe heddo so ɗum ɗon ala tan CEDEAO wontata ko hay hunde zéro ɗe banggue ɗe cammine laamu to Guinée Bissau ko ɓooyali tan ɗum waɗi toon CEDEAO holliti keñen e ngu batu ɓe jaɓata hono eɓɓoje ɓe hooreɓe ɗum woni konu ardingu to ngu ɓami o laamu hakkude mum holko CEDEAO anniyi waɗude hande fa nanodira e ɓe konunkoɓe ardiɓe Guinée Bissau fa taweɓe ɓe pawra ko kamɓe CEDEAO ɓe jiiɗi ko ɗum waɗe CEDEAO joni ko wawata tan ko scénario ji ɗiɗi ha tati scénario ado ɓurɗo ɓadade godal wona ko tabiti ɗum woni ɓe yewtida e ardiɓe hande leydi Guinée Bissau e dow toɓɓe ko foti mudda no ɓe jooɗoto no foti ɓe jooɗoto e nder hen baɗe ko foti waɗede ɗo ha e nden on tuma noon Guinée Bissau kay e nder CEDEAO dartoto Guinée Bissau dartoto e nder leyɗele Afrique ɗe Union africaine o scénario goɗɗo on ɓe waɗa embargo Guinée Bissau ɓe salto gollodirde maɓɓe ɗum ɗon wona pression e dow ardiɓe leydi Guinée Bissau toɓɓere wonde nde CEDEAO ɓami anniya goɗɗo ɗum woni tottude Sénégal ardade ngomu fedde ɗum woni commission de la CEDEAO yalla holko Sénégal wawi waddude e banggal nanodiral hakkude leyɗe fedde nde so ɓami nde darde ɗum ɗon ina wawi wadde yela ɗaminare wonde oɗo génération kesso Bachir en ɓe yaadi e ɗaɓɓale peuple aji ɓiɓɓe leydi CEDEAO no haniri ni so dañi wallidiɓe mum tan ina wawi woda ko way tabu noddali kewɗi joni no noddanno e nder CEDEAO e yaasi CEDEAO fof no ɓe foti darorade ha ɓe waɗa baylital ɓe yaara yeeso joni kam ɓuura ɓadade peupulaji ɗi miɗo sikki hande gonga ɓe jogui soobe e yidde kadi e darade wawde ñibde ɗeɗo ha ɗe daroɗe waɗa golle mum no haniri ni e nder leyɗe saabu ɗum ala tan caɗele ɗe woni defiji ɗi ino mawni e dow CEDEAO namdalan cakkitingal docteur Abdouba ka en jeehi eɗe balɗe CEDEAO wayliti jaɓɓal e anniyade hitande heyre warorde ɗum woni 2026 ɓuytude cogguli biyeji avion e leydi Afrique ɗe yalla holko saabi so CEDEAO ɓami o anne e holko ɗum wawi nafude fedde nde biyeji avion ɓe wi ɓe ustan fodde 25% woni nogayi jowi e nder temedere cogguji biyeji avion hakkude leyɗele CEDEAO ɗum ɗon ko ɓeydude wawde nattodirde hakkude leyɗele ɗe tawti kadi ko fati e tourisme aroɓe touristeɓe ɗum wawa natta yalta CEDEAO ɓen ɗon wawa jogade cuusal e noon kadi yidde wawde arde CEDEAO docteur Abdouba a jarama Allah jarama ahmadou baro tedduɓe heeɗiɓe koɓri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Mali waɗi lewru e feccere ko kabaru Cheikh Oumar Diallo lundiɗo laamu ngu heɓaka o syndicaliste kiiɗo nanggano ko ñande 25 lewru sappo ɓuuru faltinu koreji makko ganda ɗo woni e kabaruji ɗi RFI heeɓi Cheikh Oumar Diallo woni ko e juuɗe service aji kisal leydi ndi e dow sirlu garba politique ko feere hesere nde pelle gendiyankoje Côte d'Ivoire jiiti gam moɓodirde sukaɓe ɓen e hoore politique alhaali ko yewtandeɓe politique e dow ñamdu inniraɗo garba ɗum ko condi bantara e nebbam no wondi liƴƴi fandare mum ko waɗude politique e dow deƴere tawa no wondi e nafa tedduɓe ko ɗum woni ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka mbiɗandi ɗum ɗon kam heewan jalluɓe jooɗiɓe toon gam haalde alhaali politique ɓayde ana wonde ñamde en jetti jarni Ibrahima Ba to karallagal to e dennagal nangguɓe golle ɗe haɗum wawi yuɓɓude ɗum rewa lawol inna bolaro a jarama to caggal to ko wona ɗum bandiraɓe ononne on jarama onon sengiɓe hello TikTok dinguiral rewɓe Minati Diallo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla moon e yewtere men dinguira rewɓe toɓɓere yewtere nde hannde ana